on ji ɗiɗo ñuuƴi ɗi ngoni saare horndolde. Ndi leydi ɗi jaltinta ko ɗum ɗo woni leydi saare horndolde. Saare horndolde noon no heewi sirruji ko gollirte, surtout hay so tawi ko demminaare a fini subaka law a ari e saare horndolde, jahooji ina ndondoyo ina ngadda ɗi, daroɗa to ɗi giwrata to hade majji yettoyade ngaska ka. E on waktu ko ɗi ndondi iɗi ngadda ko, soko gawri, soko nyande, soko kala ko ɗi mbawi rondade iɗi ngadda, kepta hen e ko ɗi ndonoto ko en ji iɗi ngadda, kanji ɗi jahat ɗi ndondoyo iɗi ngadda, kepta hen fodde ha daña hen jeeɗiɗi, gabbe jeeɗiɗi walla kuɗi jeeɗiɗi e ko nandi hen, mbaɗa ɗum e awdi ma, inchallahu ta'ala ma dañ tigi tigi ko wiyete ndungu, ma dañ tigi tigi ko wiyete ndungu, walla mbadda ɗum e won e leɗɗe lotoɗa, inchallahu ta'ala ɗo jaruɗa fof, kala ɗo dawruɗa ɗo jaruɗa fof ma wat ko gaddorɗa, ma wat ko dondiɗa gartirɗa e nokku ma, gartirɗa e galle ma, ma wonani ɓural mangal no fewi no fewi no fewi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ha hande ko musidɗo mon Alhaji An gorko birkilan ɗo e Salum e nder nokkuji he eɗen dara won e gueɗe. En calmini bandiraɓe fof e kuuɓal nde wonno ina waɗi won e gueɗe won tan ɗo mbawɗa hebde ɗum, won ɗo jahata kadi hay sa yiɗi hebde ɗum wonata hunde webde. Wadde noon kala mo anda saare horndolde, ɗum ɗo woni Kordolli, arabe mbiya ɗum annamlu, innirama simore e nder alqur'anil karim. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala inni ɗiɗo ñuuƴi e nder deftere mum teddunde woni suratu namle. No eɗen gandi jomiraɗo ko inniri ɗum ko wona mere mere.